Muhammadur Rasulullah alaihi salamullah Rasulullahi qudwatuna. Bismillahir rahmanir rahim. Bismillahi mawlade banir rajim. Bismillahi kala ko mbimi. Bandiraɓe musidɓe yidɓe seno palinaɓe kisal Allah mum ñalngu arti bandum ala to yano arti to wonno aywa aadi o ko no mbaɗanɗen ni garti kadi hannde eyyi ko ɗum tagui haade men jurnade tan en jetti seno palinaɓe tawi ko wuro ngo ko wuro diine wuro ngo ko wuro dartol wuro ngo ko wuro Fouta wuro ganduɗa jogini ko saldu e calɗi Fouta yimɓe foof ne gandi en gari ɗo hannde e wadde no mbaɗanɗen ko wayno jewte men e hirde islam eyi nde ɗo yewtere noon on paami tan koko abbite ɗemgal men kono kadi ko abbite diine e ɗemgal emin jogii aadi minen wonɓe ɗo ɓe somin kaali heen pinal men min kaala heen diine ɗeɗo geɗe ɗiɗi jaadata e nder Fouta a wawa serndude diine e pinal ngal e ɗemgal ngal ɓe mbi piɗɗe ceerdani laccire kosam ɓawde ko ɗum hamme Amadou Ly hamme mo Fouta fof yiɗi hamme mo Fouta woowi andi hamme mo añɓe donkani min mbi hamme ne yona ɓaade kaalaten koko haare nde guindiyankal kono noon ko guindiyankagal dartiyanke mo ganduɗa ne haaɓay añɓe nder e boowal kala hamme Amadou Ly sa yi ɗum hamme ne yona eɗen gandi hamme ko yimɓeyanke eɗen gandi hamme ko windiyanke eɗen gandi hamme ko wittiyanke eɗen gandi hamme ko jaydiyanke jaynowo gurdam men nawa ɗum to en ngala woni yajnoɓe pinal meɗen eɗen gandi hamme ko lomto yaɓɓe firti ko dartiyankagal ko fate jokkiyankagal darigal e jokkiyankagal leligal firti ko mo andi jokkiyankagal darigal guila e mawɓe adiɓe ha e anduɓe adiɓe ha ɗo gonɗen ɗo kadi ene jokki ha e woɗɓe so garima taw ɗo henne kadi dona hamme Amadou Ly hamme ne yona mbimi kadi ko jokkiyanke kadi to banggue jokkiyankagal leligal firti ko ɓe o yontidaɓe kadi omo jokkude men omo rokka ɗumen gandal rokka ɗum pinal omo holla ɗumen leñol ngol eywa kadi emo wossidere mumen ko fate gandal ko fate pinal ngal ɗum woni jokkiyankagal hamme ko dartiyanke jokkiyankagal darigal jokkiyankagal leligal mbimi hamme ne yona wadde sen ndendini foof mbiyen hamme ko ɗemgal Fouta wonno so tawi a ala ɗemgal ñande haala dawi a anat sa haalani a haalanaka tan sa renaki a halkoto ɗum noon en totti ɗemgal ngal hamme ko ɗemgal Fouta sikki ala so ko arata ko kadi ɓaade fuɗɗima hirde seeɗa ma en jokku kaalen hen ɗum noon hamme Amadou Ly oɗon mbawi nirkandemo pobɓanamo seeɗa mo handi ko ɓuuri ɗum ɗon hamme ɓuran min kanŋe kaaƴaɗo ɓuran min kaaƴe jama nanggane men hamme ne yona. Bismillahir rahmanir rahim. En jetti Allah en juule nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. En jetti Allah dokkuɗo en taw arde ɗo hande taw garɗen ɗo tan ko humnude aadi mo gadodirɗen e musidɓe men sehilaɓe men Fedde Yidbe Annebi gila rawane fay hikka yo Allah rokku en ɗum jokka ha yeeso min noon mi wona mbaɗowo yewtere saabu eɗen gandi ɗo e 18h30 ken fuɗɗotoɓe wadde asru wonande almuɓe Cheikh Tidiane saabu ko ɗum aadi mawɗo e nder laawol Tidiane waktu mo Cheikh Tidiane suɓoni almuɓe mum yo kawrit ñaago Allah jeyaɗo e waktuji jaɓateɗi duwaw on aadi en pirtotamo wadde ma en mbaɗa hay sinno ko mintaji 15 nogas sernaɓe kon jogui ko ina ɓeyde hen foof ɓeyda ɗum hen ɗiɗo ñalawmaji koɗi ñalawmaji seno palel koɗi ñalawmaji Fedde Annebi kono noon koɗi ñalawmaji aadi hakkude Amadou Samba Dembélé Chérif Dia e ndeɗo Fedde e ngoɗo wuuro kala goɗɗo garɗo ko jantude e mabɓe tan ka duusowo tan ka ballitowo tan paama ɗum an ɗum waɗi garɗen enen ko dusde sehilaɓe men garɗen ko sembinde sehilaɓe men galɗen ko wallide sehilaɓe men e ballal noon e welede e ñagade en kadi e yiɗande en kadi nde ɗo moƴƴere hono Alaji Abdoul Karim Ba moɓe mbiyata Bambo Ba
joni noon enenne tawde koye ñalawma diine gonɗen ñalawma aljuma programme o ko programme diine yiɗɓe annabi eɗen jiiɗi tan memde hay sinno ko seeɗa jotodiral hakkude ɗemgal men e diine o ɗum noon so eɗen kaala ɗum kadi so en goniɗo e seeno paalel wuuro dartol ko ɗum hunde mawde saabu ngoɗo wuuro ngo jeeya koye wuuro guri ganni ɗe jeeya koye guri faara Fouta ɗe jeeya koye guri liggoniɗe tarik Fouta ko mawni woni seeno paalel ha e ko taari ɗum foof saabu woto jejjiten gaga wonde ɗum wuuro ɓoyngo ngo yaltini keele mawɗe e nder tarikh l'islam gaga ɗum ni kadi to so eɗen kaala tarikh l'islam eɗen gandi juma gonɗo ɗo e seeno paalel ina jeeya e jumaji 33 gadiɗi waɗede nder Fouta ɓe hen mbi kanko woni gadana woɗɓe mbi ala ko juma appe adi jofde ngo woni ɗimmo jeddi ɗi nan ɗon hakkude wonde gadana e wonde ɗimmo ɗum wonno ko 1776 ina jeyno e programme mabɓe kamɓe almameɓe ndoɓe gari nde diddi jamaji e Fouta darnude duɗe ina jangguine Abdoul Karim Daf woni Abdoul Karim Diawando waɗi hen golle baɗɗe fayida ɗe majjata e nder tarikh koye ngoɗo wuuro o jeeya kono so en gari e ngoɗo wuuro kadi eɗen gandi ko wuuro tarikh saabu ni ina wiye hay kamɓe almameɓe Fouta adiɓe wadde sete ina jaaha Makkatal Mukarrama jarata ko koyɗe ɓiɗɗo seeno paalel naaɓe ina jeeya hen ina wiye Alaji Boubacara Bokum hayso tawi o woppani kanko ɗum noon yidde wiide ngoɗo wuuro kongo wuuro tarikh kongo wuuro mawgo kono kongo wuuro liggonigo ɗemgal Pular ɗum eɗen gandi kadi so eɗen kaala ɗum kaalaten ko saabu so eɗen jiilo ɓamtare ɗemgal Pular won sikkoɓe wodde aɗa wawi serdude ɓamtare ɗemgal ngal e diine o minen min mbi ko ala minen min mbi ko kala ɓamtowo Pular alay saago o faama denerol ɗemgal Pular e ɓamtare mum e denerol diine l'islam ɗo e nder leydi Sénégal wiide ina serda ɗum a tampinata hoorema a yahata hay nokku saɗa ɓamtoro Pular a ɓamtorata hen diine o saabu ɓeɗo ɗiɗi ko kore puneje ɓoyɗe sawodirde guila ko ɓooyi guila e sahaji almameɓe ne mbiɗen ɓe ganduɗa ɓe hay fannu no limtirte e Pular hay fannu limto fulɗinɓe ɗum ɓe hayso tawi won wiɓe ɓe ƴettoyi ɗum ko Guinée e maale almamagal hayso tawi ko pulɗingol tan limtogo ko ngoɗo wuuro ne jeeya hen Abdoul Karim Diawando ene jeeya hen almameɓe Fouta ne jeeya hen ko kamɓe gaddani en laam celal laam allif ayna dariɗo ayna baaliɗo kamɓe gaddani en ha tongu ɗa koyngal sareedu dareedu ha tongu hay limto arabere nde ɓe pulɗin ɗum ko yidde gonɗinde ko mbiɗen ko jotodiral hakkude ɗemgal Pular e diine o kala biɗo ina serda ɗum ko an tan yahata goppa kono Pular wawa ɓamtade woppa diine o caggal saabu pilodiral deneri ɗiɗi ɗi koko ɓooyi sanne kamɓe almameɓe mbiɗen hayso tawi ɓe ƴettoyi ɗum ko Guinée te eɗen gandi to banggue janguingol e almameɓe ɓe ina jeeya e ɓurɗo janguinde ɓurɗo joɗade janguine Abdoul Karim Daf Abdoul Karim Diawando mo seeno paalel omo jeeya e ɓurɓe sarde duɗe e nder leydi Fouta e fannu oɗo kadi mo kalɗen koye oɗo fannu o ɓe janguinanno ko kamɓe ɗimɗo gueɗel ɗimmel nguel ko hollirde wonde kala ɗo Pular ɓamtino kala ɗo rem peƴƴere ɓamtare Pular darino e nder leydi Sénégal walla e nder leydi Mauritanie ko sernaɓe e sanɗaji ndewi ɗon sernaɓe e sanɗaji kala ne duttaniɗa tarikh wittude ɓamtare ɗemgal Pular mataw kala nde ɓe ittuno hen juuɗe mabɓe yahani saabu eɗen gandi école français mbo keɓleɗen on ɗon arno ko mumtude kala ko fate fina tawa men kono kamɓe wonɓe e nder duɗe ɗe kamɓe ɓe nawdi ɓamtare ɗemgal ngal e ɓamtare diine o ɗum ko dontuɗen e tarikh noon ko ɗum jokki kadi ha e ndeɗo ñallugue ngo gonɗen ɗum noon won sikkoɓe wonde aɗa wawi ɓamtude ɗemgal ngal joña diine o ɓamtal ngal ɗo ɗemgal hay goto wawa ɓamtude ngal joña ngal e diine l'islam par ce que toɓi ummidi to woɗɗu yante hen kadi kala mouvement ɓamtare Pular badnoɗo addi ɗum ko les arabisans addi ɗum ko yaruɓe arabe ɓe en kaali joni mouvement almamiya
kamɓe to ɓe janngoyno to Pire Sagnakhour no ɓe kebloni révolution Fouta filñetare nde ɓe garti fof ɓe pawi ɗum koye diini kono ɓe pawi ɗum e ɗemgal pular ɓe mbawno wiide ko Pire min janggi eɓe mbawno wiide ko Khali Amar Fall ko duɗal mum woni toon hayso ko iwdi mum ko pullo wonti jolfo duɗal ngal rontini e jolfuɓe soɓe gari no Khali Amar jangguirannoɓe Chine buttoy ɓe mbi Chine buttoy kono ala ɓe mbi ko Chine toyɗo donc noɓe pulɗiniri ɗum ni noɓe mbaɗiri ɗum ni ko hollirde wonde wiide ina sengta ɓamtare ɗemgal e ɓamtare diini sattat wonande yiɗɓe ɓamtude pular yanti ɗum so en jawti yonta almameɓe waɗi yonta goɗɗo ko almuɓɓe kadi ko sanɗaji kadi ko arabisant en kañumen ɓamti woni école misre o école misre yerowo Doro Diallo en école misre Jiggo Tafsir en école misre Aboubacry Dembel Mboci en école misre keele jaltuɗi toon kamɓe fof kadi kamɓe daari toon ɓe jangga arab kono noon ɓe jiɗori hen ɗemgal mabɓe ɓe ɓamti ɗemgal ɓe mbaɗi defte gadani kadi jangguinteɗe ɗemgal pula firti kadi ɗo ko yanoɓe janggoyde diini kadi caggal almamiya rogere ɗimmere nde kadi ko nden kadi daari e ummitinde kala ko fati e ɓamtare pular ɓe kadi ina gonɗinani en wonde kala mo ina yiiɗi ɓamtude ngal ɗo ɗemgal a darota nawda hen diine o joni noon woodi ummitte goɗɗe baɗɗe ɗen ummitte kode alphabétisation naati tigui rigui ha jaali fuɗɗi jaalade e nder men kamɓe mawɓe arnoɓe ɓe ɓe jiiɗi fottude sukaɓe ɓe ɓe jiiɗi fottude sukaɓe ɓe ɓe nawdi jangde pular nde e waddude hen jime waddude hen jimɗi waddude hen gamri waddude hen théâtre ina gasa taw ɗum ɗo fof so rewnama laawol ala hen fof ko harmi so rewnama laawol kono ɗum ɗo nde ɗum waɗi nde kadi distance waɗi woni taƴere waɗi hakkude rendogoɓe gandaɓe ɓe gumi tan ko diine o woni sernaɓe ɓe gandi tan koko diine o nde ɗum waɗi nde tan ɓen jii han kadi ɓamtare pular walla janggugol mum noddi ko fijirde tawde tan so noddi mawɓe hellifaɓe ko ma buubaji gara ko ma bawɗi gara ko ma gamri waɗe ko ma yime tan sernaɓe puɗɗi dogde dinguiral ngal par ce que ɓe mbi han kadi ko won goɗɗum lowte goɗɗe natti hen ɗo waɗi taƴere kadi hakkude ɓe ganduɗa ɓe ko adduɓe ɓamtal pular ina jiɗino somorde sukaɓe ɓe naworo ɗumen mbaɗori hen théâtre mbaɗori hen bawɗi mbaɗori hen buubaji ha sukaɓe e rewɓe foof gara nde ɓen gari nde woodi woɗɓe ɓe ganduɗa ɓe dokti jatiri caggal ɗum noon so waɗi tan ɗesata waade ko wonɗo tolnotoɗa tan sa renaki mbiyata min hankkadi duuɓam mawni mi woɗɗito ɗemgal ngal te ɗemgal ma wawa woɗɗitade ɗum kono wonma woɗɗitindemo ɗemgal ngal ko rogere tata ɓere ummitere pular nde ari nde nawdi hen koko ganduɗa ko gaaci jimri gamri sernaɓe ɓe mbi ala kañumen ɗum ɗo mbawa yadude ɗum ɗo ɗesi joñade ɗum waɗi neɗɗo so yeehi ha heeɓi won duuɓi tan wiyata ko ina woppide hen sukaɓe ɓe ɗo kadi paamen ko ɗum stratégie wonno wonande alphabétisation nde ari nde yidde wadde feere ha naworo foof en naworo sukaɓe naworo rewɓe kono nduɗum waɗi nde kadi woodi sernaɓe ganduɗa ɓe kañumen paamani ngal ɗo jaɓɓal puɗɗi hen yatirde caggal kono hande ɗo tolniɗen ɗo janggude ɗemgal ngal janggude diine o janguira ɗum ɗemgal ngal kadi hande ko ɗum hunde fuɗɗide laatade jaalade hollirde gueɗe kewɗe ko wawi amnade wonande ɗemgal ngal ko gonga diine o ko l'islam telli koye ɗemgal nelaɗo men sallllahu alayhi wa sallam alqur'an o telli koye ngal ɗemgal alqur'an o jangguetake so wona e ngal ɗemgal ina dagui firdi ɗum gam famminde ɗum e ɗemgal gongal kono alqur'an o ko qur'anan arabiyan koye ɗemgal arab ngal telli kono noon fannu no paamirta kam aɗa wawi famde ɗum e ɗemgal ma famde diine o ina wawi paama ɗum e ɗemgal ma hayso tawi jangguɗa ɗum koye ɗemgal arab hono no tellirini woodi yaaɓe ha ɓoye puɗɗi murtude mbi ina nanna hen hay ko alano hen so wiide ina julde ɗemgal pular walla ina waɗa won gueɗe mbi ɗum ɗo ala hen ɗum wona hen ɗum ɗon kam wona ko wotoɗinta yimɓe wona ko ɓamtata wona ko ƴellitta kono ɗum jotodirani e to banggue ɗemgal men defte bindade hen to banggue sharia islamique hande ina goodi aɗa wawi famde diine l'islam o hande taw dewɗa koye ɗemgal pular a rewani ɗemgal gongal min o kaalowo risala tolno goo e tolno ɗiɗi lahdari capanɗe nayyi hadisa foof janggumi ɗum tan koye pular mi janggani ɗum e ɗemgal arab ina gasa taw mi wawa jangtade no hadisa o lelori e ɗemgal arab
kono noon kam mbeɗa wawi haalde faama muyo hadis o no firdani e ɗemgal pular ɗum ne kadi hollirta wonde hande pular o wona tonngol to banggue diine to kono ko pular o e diine o duusodirta e fanno foof yanti hen hay deftere men alquranil karim firanoma e yontaji ɓennude guila yonto Oumar Ba en kono kadi hande firama kadi firo ngarɗugo e ballal ceerno Abou Sy e woɗɓe waɓe noon piri ɗum e bindol piri ɗum e sawto piri ɗum e vidéo ji ɗum ɗo foof hande ene woodi ɗum ne kadi holko firtata firti ko aɗa wawi famirde hande diine ma deftere Allah nde tellinima nde paama ɗum e nder ɗemgal ma taw koko fira e ɗemgal ngal ko jiɗɗen wiide tan e nder oɗon fannu fedde witende andu diine ma ina dari rawane sete mbo ceerno Jalaluddin nelno ɗo arino ɗo woodi ko waɗi ɗo to banggue refto gueɗe baɗɗe fayida saabu ɓen ɗon cuuɓi kañumen to banggue jaɓɓalum men ko famminde rendo men holno diine o rewrete taw noon ɓe ndewi tan koye ɗemgal pular ɗum ko caggal teskuyo teskade wonde guure men Fouta ha e fulɓe kala toɓe mbawi wonde ko ɓuuri ko hen hewde ene teska wonde rewɓe mabɓe kewani janggude diine rewɓe mabɓe kewani janggude diine ɗum saabi gam waɗandeɓe codol waɗa duɗe ɗe ganduɗa ɗe jangguinta ko diine kono ko diine o tan firdi dendagal defte charia ɗe e ɗemgal pular ha sukaɓe ɓe mbawa famde ɗum dola ɗum ganda holno juldete ganda holno Allah rewrete ganda holno wirdirte joni noon wonande ina waɗi pelle goɗɗe joguiɗe miijoji goɗɗi sikkoɓe goɗɗum woni sikkoɓe aɗa wawi ɓamtude ɗemgal ngal ɗo ɗurnoɗa diine o minen wona ɗum min gumi ko ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko kañum men jadata kala ne jiɗɗa daranade ɗemgal ngal tigui rigui a fellitata wonde diine yanki julɗo tigui rigui kala ne mbiɗa aɗa wona goɗɗum aɗa ɓamta ɗemgal ngal so ɓooyi ma woode hen ko goppuɗa ma a woppi ɗemgal ngal ma a woppi goɗɗum ko gadduɗa ko saabu ɗeɗo gueɗe ɗiɗi ko gueɗe ɗe ganduɗa ɗe wiide hande ina serdade saabu no ɗe mbayi woɗɗodiroyde e tarih wonata hunde wemde joni noon ko yo en paam tan wonande gam tongude yo en paam tan wonande ɗemgal men ngal ɗo enen daraniɓe ɗemgal ngal daranade ɗemgal ngal denɗi Seydi Sow ala duuɓi ɗi tolnotoɗa ha mbiya hankkadi min de mi tuubi mi woppi ɗemgal ngal mi tuubi mi woppi ɗemgal ngal ala mi tuubi mi woppi ɗemgal ngal ala mi tuubi mi woppi fijirde nde mi tuubi mi woppi bawɗe buubaji ɗi kono mi tuubi mi woppi ɗemgal ngal ɗum ɗo wawi hen joni noon hankkadi heddoto ko ƴewde holno mbaɗirten oto jaale was oto ɓerdugal was en jiiɗa wiide eɗen ɓamta ɗemgal ngal sernaɓe men hilifaɓe men ɓe ganduɗa ɓe ko kañumen donti annabaɓe e nder leydi ndi mbiyen eɗen joñaɓe e nder ɓamtare ɗemgal ngal hayso enen joñaɓe wonko nattinten e fannu no jiɗirten ɓamtude pular ni hayso en mbiyani enen joñaɓe ɓe dogat saabu wona ɗum ɓe paami wona ɗum ɓe janggi e nder diine o joni noon alay saago caggal ɗiɗo yontaji ɓennude yonto gadano yontaji ɗiɗi gadani gaddanɗi en hollirde en wonde kala mbo ina yiiɗi neɗɗo ina wawi ɓamtude ɗemgal ngal so ɓamti ɗemgal ngal tawa rewori koye banggue diine o sandaji Fouta kolliri en ene wawi wonde almameɓe Fouta kolliri en ene wawi wonde Cheikh Oumarul Foutiyo e ɗanle mum e fergo mum holliri en ene wawi wonde caggal ɗum ari koye ummitere hesere nden ummitere noon ko nden addani en wiide nden ummitere addi ha ko ganduɗa ko faati e gueɗe goɗɗe natti e nder ɓamtare pular o ɗum saabi ni woɗɓe keeɓi wellitare men hay defti e nder diineji goɗɗi pira mbatta e nder ɗemgal pular famdeɓe wonde ɗum ɗo foof kadi ko famdeɓe wonde pular ina jeeya e ɓurɓe sarde diine l'islam fulɓe ina jeeya e ɓurɓe sarde diine l'islam e nder Afrique occidentale ma mbiyani e nder aduna o nde tubakoɓe kadi paami ɗum wonde fulɓe ɓe ko kamɓe tiki goni sababu ha diine o sari e nder jokli windere nde foof ɗo ko hono noon révolution bannoɗo Nigéria e yonto Ousmane Fodi dem walla Ousmane Dan Fodio ko hono noon dendagal révolution ngaji ha e jihaduji baɗaɗi e Cheikh Oumarul Foutiyu kala taɓe jaano kala to diine o yeehi nawi ɗum toon ko ɓinguel mbasu lacciri e horde kosam joni noon nde tubakoɓe paami ɗum kañumen e koye men ne gaari
jiɗi wadde jungu men e ɓamtare ɗemɗe guendeji janguingol puɗɗi firde defte men ancien testament nouveau testament woni aadi kesso aadi kiɗɗo taw ko defte diini ɓe piri ɗum eɓe gandi ne mbaɗen jarribeede ɗemgal ni seɓe piri ɗum ma taw eɗen mbawi yidde ɗemgal ngal ha loggoroɗen hen goppen diini l'islam o patene patene diini mabɓe o kono en jii ɗum laataki hayso tawi ina waɗi loggiɓe hen ina waɗi moɗaɓe hen ɓe kewani kono kamɓe gandi ɗum wawa yaade min ne mbaɗata mi wittu jofnirde jangde to sesti mbaɗmi wittam ko e fulɓe yaltuɓe diine l'islam naato e diine chrétien te kadi kamɓe foof sa ƴeewi ala mabɓe ɓe ɓurɗen yidde ɗemgal ngal ɓen ɗon waɗɓe ɗum kamɓe foof koɓe yimɓe mawɓe gendiyankoɓe mawɓe yiɗɓe ɗemgal ngal sanne kono noon mataw ɓe jiitaki koye mabɓe kamɓene eko wiyete arabagal ɓe mbaɗi noon confusion hakkude diine o e arabe o taw wona gotum gueɗel hen foof yahata ko banggue mum donc mbawi pamen wonde hay tubakoɓe nde jiiɗi yo en naat diineji men ƴettu defte mumen diine piri ɗumen e ɗemgal pular wadde yo en paam ɗemgal e diine wona sera enenne eɗen natta e nder nden ɗon toɓɓere eɗen uddira ɗo hollirde wonde yo en tinno e ɗemgal men kalifu mon Allah fedde damga wonde ɗo fedde seeno paalel dendagal pelle gonɗe ɗo min mbi on kalifu mon Allah diine l'islam e ɗemgal pular gueɗe ɗiɗi jaadoje ɗe mbawa sertude mi tongo ɗo tan paaɗen koye asru so woni mo joguiɓe ko ina ɓeyde hen kono jamma o ñalawma o ndeɗo ñalande aadiyankore kala hitande jeeyi ɗum ko Amadou Sambo Dembele mo garɗen dusde jeeyi ɗum ko Chérif Mouhamadoul Habibou Dia mo garɗen dusde allahumma salli ala seydina Mouhamadou wa sallam keɗima hamme Amadou Ly hamme haaliyanke hamme dartiyanke hamme jayndiyanke hamme dartiyanke hamme windiyanke hamme dartiyanke en keɗima haala makko eɗen gandi so nano sahaji ɗi ne deɗɗi raɓidde eɗen wawi tawima en jewtu fodde waktuji nayyi taw yewtere nde ne wawi jogade en tan kayra tan hande o foof eyyi kono noon tan ko ala ko yawti hen ma en gartu hen gongol sen ƴeewi noon e sikki ala hande eɗen jetta bandiraɓe en jetta ndeɗo fedde Yidbe Annebi en jettaɓe no fewi ha tengti ɓeɗo bandiraɓe rewɓe dariɓe lang kamɓe goni sababu o no wi so sagata gorko ko sagata debbo ko sagata ari debbo nafani hayso ari no gorko way wonata ko lawƴow kore e ɗum noon eɗen jettaɓe no fewi en mbawa limtude ɗo jamma ñalawma o gasani jamma arani taw sikki ala ɗemgal ko ɗemgal no Baba Mal wirni Allah rokkunomi ɗemgal neɗɗo darowe ne waɗami bagal kutorgal umami salo saabu Allah tagimi kamɓe mbiyata tagui boyi tagui rawandu wadde ene fof ken tagoje Allah oto wi kay aɗa jaɓɓirami ɗemgal ko ɗum tagui eɗen jetta hamme ɗemgal Fouta saabu eɗen mbawi wiide sa haalani haalanaka tan sa aranaki haalama haalata tawaka eɗen jetta jayndiyankoɓe en jetta windiyankoɓe en jetta wittiyankoɓe e sikki ala diine e ɗemgal kam ko noon tan gila nden fulɓe ne jogui pinal sa yi fulɓe no wi ɗemgal ngal gila ko ɓooyi ɓe gar ɓe mbaɗen koye mabɓe pinal tawi wona goɗɗo ne waɗanaɓe pinal sikki ala ma en gar hen eywa ɓe jogui koye mabɓe to banggue pinal tawi ko pinal kadi jogui ngal diine fulɓe mbawa sertude diine ala ndi noon diine honno wayata kono fulɓe ko diiniyankoɓe tiguiri rigui ndeke noon pular ko pular diine en mbiyeten pular ko pular diine so tawi qur'ana ari qur'ana arabe ne qur'ana pular kadi ene woodi saabu qur'ana koko famete hen ko haalte hen ko ɗum noon en jettimo no fewi kadi ko haali ko ɗum tan woodi kadi dartiyankoɓe kadi ko ɗum tan kalti fulɓe tan gila hele ha yoyo walla umiɓe misra walla banggueji goɗɗi e ko ɗemgal mabɓe kadi gandirta fulɓe ne jogui doole foof jogori doole ko wonde pinal mabɓe ne mawni ha wonti ɓe mbaɗi marɗinali woni lamanteji guilay Fouta Tooro guila tan ɓe mbi wonde teminande sappo e tati walla teminande sappo haɗo gonɗen ɗo jonti eɗen gonde teminande no foti kadi nogas e goo teminande
gila nden e lamanteji puutane gowti ɗum lamanteji noon ko doole tan te lamanteji ɗi fof sa umima hay so wiyama dia o mbi on saga dino wonno manna haalum haaltaki ko darɗo baɗɗo jihadi yeehi ɗo henna ha Maroc ɓe jeehi ɗo henna ha Espagne hay goto gonɗinta kono ɓe jeehi ɓe nawi ɗum diine banggue ɗemgal ngal caggal ɗum ɓe gaari eywa en laamuji ɗi foof ha lamtore en ha yetti hankkadi ɗo wiyete lamantede alama meɓe kono noon ɓe tacci keeri ɓe jeeyi ha Sokoto Nigéria ɓe ɓenni ɓe payi Mali ɓe ɗon ha to banggue adama foof lamanteji puutan foti ene goodi kanji fof ɗi pawi e diine ndeke noon ɗum ɗon tan yoni yeru ɗum ɗon to hamme rewi ɗo ɗum noon jaggene e ɗemgal men wonno sa jaggue ɗemgal ngal jagguɗa koye diine jagguɗa koye pinal ma sa oppi pinal ma a oppi neɗɗagal ma natti wodde sa oppi diine mani ko noon aduna ma boni lakara ma boni ɗum noon jaggene ɗemgal men en jetti hamme no fewi eywa kadi ko cabbinoɗen so wonano tan ɗumin kam ma en mbaɗ namde seeɗa kono hankkadi ari hankkadi asru أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أما بعد bandiraɓe julɓe bandiraɓe fulɓe bandiraɓe fuutankoɓe bandiraɓe seeno paalel bandiraɓe damga tabarakallah nde wonno asuro ko hoɗiɗɗi en kono ko weltare mawde eɗen gandi so tawi a nangi boowal pertangal fonda ha laaɓi ceer a rokkindimagu ngaaju mbawgu yo dog kala ko dogi e on saaha aɗa yawa eɗen gandi hammi Amadou Ly so tawi addanama diine e pulago yo yewtu eɗen gandi minitaji o yewtuɗori pamɗiri ɗum e kono noon mo wuuri so Allah jaaɓi hammi Amadou minen e maɗa emin gandi ko wone hoore nde guila e fuɗi enen puɗɗoɗi haɗo yaateɗo emin gandi hande wona wasu wona jingore wona hay hunde ko dendagal mawɓe ɓe Allah hokkuno tami leñol ngol ɓamtare mum e junggo barke o koye maɗa Allah waɗi ɗum emin ñaago Allah yo Allah hokke fandinde minne noon emin ñaago Allah subhanahu wa taala yo Allah hokke wuude duuɓi temedere e nogas tawa alda e ordonnance tawno wondi e dañal e wellitare Allah hokkuma ko runtuma taw ko umme keeci ma ɓe jeeya rasul sallallahu alayhi wa sallam ko wiide tan asuro yonti kadi khalifa meɗen ngari bandiraɓe seeɗa paalel naaɓe ko ɓesgu moɗon inchallah mawlana minen amon so Allah jaaɓi inchallah ko yedde jamma ko ene heewi ma en gartu mbaɗen no gowɗen wadde ni so wiyama fedde yidɓe annabi kadi haalama jamma annabi joom wuuro seeno paalel nelaɓe muɗum ngari naati e jonde nde e lomtade e makko so Allah jaaɓi maɓe dokkoye konngol kono ɗo joni doki en tan ko asuro inchallah mawlana so en ganni kala ko Allah heññi hen ma en keññi hen assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh